ni ko natti ko ñande altine nogas mars 57 Mansour natti aljuma capantati mars 57 ɓe weeti woni aset yimɓe ngoni duwawu alet ina woni nogas e jeenayi lewru men wiyetendu chabane arab enen mbiyata yaawa jibinede fergo nelaɗo allah ina yaara e duuɓi ujunere e temed tati e capanɗe jeeɗiɗi e duuɓi jeegom ina woni e duuɓi tubakoɓe dimanche 1er avril 1957 omo yaara e duuɓi capanɗe joyyi e tati o lomti nden noon ha ñalawma mo wirni o ko duuɓi capanɗe nayyi e lebbi joyyi e balɗe sappo e tati dendagal ko lomti woni duuɓi makko gurdam fof nafo jaam mana fofof koye allah e nelaɗo Allah Cheikh Tidiane ko kaletene makko tan ko seeɗa seedade mo wonde omo wawi gandal caggal lomtagol makko 58 o tawi kam Fass mboɗo jangga université biyeteɗo Jamel Qarawiyin o ari ɗon arabeɓe taarimo no ɓe mbayi seeɗa yawade en ni ɓe mbimo min nani aɗa wawi qur'ana min nani aɗa weeli ko jangata qur'ana emin jiiɗi kalanamin ko ndenɗa e qur'ana no foti min tottuma deftere jangana min o yimi jaaɓi ko mbiɗon saabu Cheikh Tidiane e nder jawiye Cheikh Tidiane wonno ɓe mbi holko ndenɗa e qur'ana ɓe mbiɗo reeni e qur'ana hijibaji capanɗe jeegom hijibaji ɗiɗi ɓe mbimo Allah tellini ko hijibaji capanɗe jeegom hoto dañƴa ɗiɗi ɗi o wi capanɗe jeegom ɗi ko Allah tellini ɗiɗi ɗi hen hijib goto ko tawhid gonɗinde fofo ummi koye Allah oya hijib goto ko needi so tawi aɗa jangga ganda kucciɗɗa koye Allah ɗi hijibaji ɗiɗi so timmani mana ko heddi ko fof ko mere way kono mbabba ndimdaɓa defte ɓe dokkodiri juuɗe ɓe ƴeewimo ɓe belti tanum Cheikh Tidiane biyeteɗo Jalaluddin afo sari Mouhamadou Labib ina tawa on heɓɓiti wi hay Cheikh Tidiane weltima ɗo qabri mum ɗo leeliɗo ɓe mbi ha o yaha hay Cheikh weltima kanko Abdoul Aziz o wi iza qalat hisamu fasaddiquha fa inna al qawla ma qalat hisamu so tawi pembowo bawɗo pembol belɗo paaka no feewi kono ko bonɗo jikku jawɗo tikkude fembi hoore ma gayni fembi waare e moustache paaka mum ari ha fawima e goddol ɗon kala ko haali mbiyata tan ko eeyi so wona ɗum mayde ne yaawi jimol ngol e jaati min ñaaguimo ɗum ɗon e zawiya he o windanimi ɗum e deftere ina wiye qatrun nada wo ballut sada ko nde nahu tawi min jangga ɗum e Jamel Qarawiyin mbiɗa jogui bindol ngol haɗo joɗɗen ɗo ɗum koye ñalawmaji makko to arabeɓe wonde ko gando tabiti wonde ko kuɗɗo Allah tabiti on ñalawma ko ñalawma joɗɗo e ñalawmaji makko ñalawma ɗimmo mo kalanmi mami jaal hen koreji men fof ha laaɓa an Abou e jaati jikanaɗo ma debbo ina jeeya hen ñalawma alhamisa sappo e jeeɗiɗi janvier 1974 juma Galoya no uddite omo yeehi kanko ceerno Muntaka seerenɓe fof no kawroya Galoya ɓe jeehi balɗe ɗiɗi ceerno Saydou Nourou tottimi oto tottimi mañon fon yomi yaami abboɓe kala ɗo keptimiɓe yomi wi wotoɓe naata Galoya ha Galoya ɓe beldita saabu gila ɓe kaaɓi lebbi jeenayyi duwaw mabɓe natani asman ngari mi keptimiɓe hayre law kalani commandant Podor nden ne wiye Dem ɓe ngari ɓe mbaali pete tawmi ɓe ɗon pinmi subaka tawmi nguy e Tébégout e Gajoɓe e bokkeji ɗi fof ina ndendi ɗo pete ɗo ñande hen ko weltare jiknaɗo ma debbo e jaati ina tawa kam fof eɓe ngari ɗum waɗi mbiɗa jaala petenaɓe mbiɗa jaala bokke mbiɗa jaala nguy mbiɗa jaala julɓe fof nattugol Alhaji Abdoul Aziz Sy Malick e oɗo ñalawma soɓe ciftori ɗum mbimomi kanko Abdoul Aziz damuɗe nayyi koccodirɗe ɗo ɗe damal funnague ngal ko damal galle Aliou Pendo jibini nenam damal worgo ngal ko damal galle Diagraf Samba Moudou jibini babam damal rewo ngal ko damal Juma yimɓe fof poti hen damal hirnague ngal ko damal galle Amadou Mokhtar Jamli ɗo bindanami Ba ɗo bindami Bakara petenaɓe ko seedeji oy ko kon mbiɗa mahi ɗo galle noon innirmi ɗum ko Cheikh Oumar duuɓi ɗiɗi galle o udditaka jinmi ko ndoɗa o bisimillahi min uddita galle o omo wonde ceerno Muntaka o ɓoori paɗe makko neɗɗo jogee junngo o naatirta e galle he paɗe o naati kala heen huɓeere o juuli heen o duwi heen ɗo huɓeere ɗo taandiraaɓe Cheikh Oumar njeeɗi ɗo jippima e mayre caggal makko taandiraaɓe Cheikh Tidiane sappo jippima e huɓeere he caggal makko
e yamirore ceerno Souleymane e yamirore ceerno Abou petanaɓe ne ceedi ɗum 12 almuudo ñanganajo hokkama ɗon lijja ina hoɗe galle he mbiɗa hokki ɗumen sabbi Allah 92 garmi tawmi hen ɓalal ne yani tawmomi Diaksaw mbimomi ceerno galle duynoɗa o kalmi ɓuure dañaɗi hen ɗe foof mbimi joni noon hen ɓalal yani o ala galle Cheikh Oumar yanata mbimi ɗum noon waɗi hen duwaw o waɗi hen duwaw gartumi e makko rawane woni photo kollumami joni o mbimomi ceerno galle jannoɗo o mi ɓamti ɗum hami waɗi ɗon étage miɗo waɗi cuuɗi tati dow mi hokki almuɓe qurana nani hen min koɗmi ko less oyi waw kay Cheikh Oumar mo baax yowitam ya muus oyi Cheikh Oumar ko moƴƴo annene aɗa ƴoƴi galle o nan ɗon ha joni ɗum koye ñalawmaji makko moƴƴi jeeya poɗɗi haaltede mboɗo jaala pete jeeri Eliman Mamoudou Eliman ceerno Abou Siwa Eliman mana babali galle Alhaji Ismaila Eliman Samba Thiam Jam Sal mboɗo jaala nguy jaltaɓe wuuro ngo e yimɓe dental ngal fof ha laaɓi mbiɗo jaala nene ma an mana Abou saabu ñande hen eɓe tawa mbiɗo jaala Gadio Ousmane mbiɗo jaala koreji ɗi fof tawanoɗe ñande hen Abdoul Aziz Sy Malick ina jeeya e ñalawmaji makko ñande 10 avril ɓennuɗo o goto nattiɗo galle Cheikh Tidiane ɗo ko gorgol mum Sarif Mouhamadoul Habib wiye Lalla Dadda jaadumi e Seydi Haydara e Mahmoudou Ly to makko min tawimo Tiwawon min mbimo mana Sarif o wimo min jiiɗi ko debbo o ubboye Marrakech o wi holko haɗi on nawdemo toon Sarif deƴƴi o e Mamoudou Dia ko haɗi mo nawe toon wimi kalis o no foti ko nawatamo toon mbimi kees o ko 120 ujunere tato yaadoɓe hen ɓe moni fof ujunnaje 60 sa rendini wona mana million e feccere mana ko ɗum nawatamo oy mi waɗi million ngaji tati o nodditani ko o Mouhtar o itti kartal o totti ɗum o yahanam Dakar mbiya kaari yo totti million ngaji tati ñande altine mami ar mi tottamo kalis o ɗum kadi ko guiɗgol wonde omo yiɗi Cheikh Tidiane omo gonɗini Cheikh Tidiane wonde ko joom nafoore ko joom tawhid min ngari ko min tigi e Sarif o jaadi ha Marrakech an Abou Sari mami totti kasete on nde min jeehi toon ɗon min tawi Hassan 2 Marrakech hawriti e ubbugol tanum Sarif o ina jeeya e gueɗe makko ko wawa haalade ko wawa haaltade guiɗgol makko e Saydou Nourou guiɗgol makko e galle Cheikh Oumar mana e 85 mbiɗa ummi Fouta Mawlud garmi wuuro ngo Sinthi ngo no wiye Ayni Madi taw mi paɗe kewɗe ne ɓoora yimɓe ne bowa mbimi ko ɗum woni ɓe mbi ko ceerno o woni ɗo garmi naatimi galle o jettimi woodi ko mbanmi yimɓe ne mbawi ɗum faccirde ko heewi ɓe ne mbawi wiide o ko kangal ɓe ne mbawi wiide o ko bonɗo needi ɓe ne mbawi wiide o ko ɗayɗo ɓe ne mbawi wiide o ko joom haaju ɓe ne mbawi wiide mata ko nelaɗo garmi tan tawmi yimɓe fof ne jooɗi juumi yimɓe ɓe ɗo jiimi waɗi boowel fof mi ɓenna ha jettimi damal suudu huuɗo omo toon yimɓe ɓe ɓuuri ujunere boowal mbindumi kayitel mbindumi hen ko nguɗi tati Alhaji Mamoudou Dia liggotoɗo galle Cheikh Oumar Sehil Seydou Nourou cornumi kayitel ngel e bafal kayitel ngel naati o heeɓi kayitel ngel o yalti kanko hoore makko won faɗɗe mo balɗe ɗiɗi won faɗɗe mo balɗe tati omo jogui ruumuji dolokke e simis tuuba toof poti no haalpulaar ummiɗo joni joni Fouta ni omo jogui paɗe mukke oole tagga maylis o yalti o wiyomo ɓuusodira e am no neɗɗo e neɗɗo ni calimi ɓuucimi junngo makko no almudo waddata e ceerno ni oye moɗo ummiɗa mbimi Fouta holtoon mbimi pete o namni hohoɓe e julɓe ɓe e moƴƴuɓe fof min jaltide koyngal mehal min gari ha omo e hakkude galle he omo asi hen woyndu o wimi ko Sarif Amadou wino mi Sinthi ɗo mi innira wuuro ngo Ayni Madi ɗo Cheikh Tidiane jibina ɗo mi asi woyndu kono welani duwanomi hen mbimomi ceerno min yawi sa wimi duwane woyndu beele ne wela so mbiɗa duwo ko kalanmi oyi sa yiɗi nodda Cheikh Oumar sa yiɗi nodda Saydou Nourou ɗum ko affaire ma mbimi ɗum noon ya barke Cheikh Oumar ya barke Saydou Nourou tutmi e woyndu o wi ɗum yoni madu wel caggal muɗum min jiitodiri oye nefnade ɗum ɗo ko yankinare makko e lesɗikkinademo e gandal makko Allah e hollude no foti e galle Cheikh Oumarul Fouti hollude no foti mana e guiɗgol makko e Saydou Nourou ƴeew tan kawisaji Allah batu mo watti ndi noddude e aduna
o noddi ɗum koɗo rawde Alhaji Seydou Nourou wonde yimɓe ne jarno ina ndaara ndiyam toɓo ɗo o wattindi noddude o nodditani caggal mum gongol hay lawol goto ƴeew tan kawisaji Allah guidgol o ceerno e moƴƴere o ceerno e duwaw o ceerno somo duwo o duwono hay koyngal oto o wiye yalla dandu ɗum e helatinde butel yalla dandu ɗum e giyal yalla dandu ɗum e ŋaccal o duwono soforo o wi Allah ne wawi wasa ŋongde Allah ne wawi wasa ŋablude Allah ne wawi wasa hulde Allah ne wawi wasa yejjidde o duwono colli o duwono baɓɓatti o duwono fof hol sababu ɗum hewɓe pamata ɗum abo sa yi kanko omo duwono fof mana o darima e martaba wiyete ko gawsiya sa darima e martaba o jomum jogui ko jeese temedde tati e jeese capanɗe jeegom e jeese jeegom mana ɗe jeese hen yeeso woto woni tan ko Makka hen yeeso woto ne yiilo e aduna he sa noddi jomum faabo ma ɗe jeese fof kucci tan koye nelaɗo Allah ne ƴeewa sa tolnima ɗon e wilaya a wawa hay hunde hayso kollaɗa ko butel baɗɗo sangara jooɗe yeeso ma mbiyata butel o ko Allah tagui ɗum mbiyata ndiyam gonɗam men ɗan ko Allah tagui gasi jomum hankkadi wawa añde hay koto ko añanno ko wi jomum ko guidgol tan ene yiiɗi kala ko Allah tagui saabu waɗi noon yiyata hen tan ko Allah ko ƴeewi fof yiyata hen ko Allah ɗum noon kanko ko guiɗo yimɓe foof ko guiɗo Allah ko guiɗo nelaɗo Allah ko guiɗo Cheikh Tidiane ko guiɗo Cheikh Oumar ko guiɗo Alhaji Seydou Nourou ko dontuɗo Alhaji Malick mbiɗen lomtugal makko duuɓi capanɗe nayyi e lebbi 5 e balɗe 13 tawi omo yaara e duuɓi capanɗe 5 e 3 woni gurdam makko capanɗe 9 e duuɓi 3 gurdam ɗam neɗɗo no wuura duuɓi ujunere taw mana ligga ko liggi ko yalla nannumo e tefoore annabi yalla nannumo e dayira Cheikh Tidiane yalla nannumo e wudere Cheikh Oumar nde sawata yiɗɓe mum nde yo Allah nannumo e yurmede mum ɗo nanni annabaɓe mum ɗe eɗen gandi kala ko daña ko saabu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko dañi ko fof ko saabu nelaɗo Allah Cheikh Oumar ko dañi ko fof saabu nelaɗo Allah Alhaji Malick ko dañi ko fof saabu nelaɗo Allah famin fadlihi ista'arahu fudlahu dañi ɓuural fof luuɓi koye nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗum noon fofo ko saabu nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam en mbiya yalla waɗen e leñol makko yimɓe ɓe mbi yalla waɗen ɓurɓe moƴƴude e leñol makko Alhaji Seydou Nourou wi ala en dañata Aboubacry Siddique e Oumar Ousmane nan ɗon en mbiyata kay ɓurɓe moƴƴude nden ɓen alaɗo gonata wiyete ko yalla nannu en hen tan o wi Mamoudou Juude rang bonani woto maaro gase bitik tan so tawi tan maaro gasani bitik garɗo fof naata sooda haaju mum yaaha ɗum noon en duwima e woto jejjiten so Allah jaaɓi oɗo alhamisa hande mo gonɗen ceerno Mountaga jooɗiɗo hande place Cheikh Oumar e hoddiro Allah e nelaɗo mum Cheikh Tidiane omo noddi Fouta fof mon fof yo waɗ ujunnaje 70 la ilaha illallah jangga deftere kamilu duusiren ɗum Alhaji Abdoul Aziz Sy Malick teddugal mum fidaw omo noddi Fouta fof yo ar omo yaha jaaloyde Tiwawon ɗum noon mana so Allah jaaɓi ɗo kalat ɗo kaleten joni so Allah jaaɓi sen gayni tan en pokkittu enen fof paɗen joni ko Tiwawon eɗen jaada e ceerno Mountaga duwaw e inde Fouta fof Alhaji Abou holko mbiɗa mbiɗa sikki mi sikkani mi nana e heɗiyankoɓe kala paami nde wonno haaloɓe pulano mbiya ko jombourlo pata ko musami fof hocca an a andu kalɗa gandal nde tawno ɗo ɗo joɗɗen eɗen mbaɗa yeɓana tan hono ñantugal walla ñiragal ngal kalɗa nane aɗa salmode makko addade wudere silmade ɗum ɗo holli jokkudal tingal wiide ne yettamo no mbiɗa ni gasta e ñalawma gasta e waktuji ɗiɗi ko ɓuuri yodde yimɓe ɓe ko yiddemo fuutankoɓe yidde ɗemgal ngal yidde leñol ngol hayso tawi o nanata ko ɓuuri yodde yimɓe goɗɗum ko jokkudal makko e galle Cheikh Oumar holko mbawɗa ɓeydude hen seeɗa bisimilla jokkodiral makko e galle Cheikh Oumar jiidigal ni ina woodi kono noon ha kikiɗe hanki tan mana Abdoul Moutalab Sharif Abdoul Moutalab ɓi Mouhamadoul Habib ɓi Sharif Mahmoudou ɓi Basirou ɓi Mouhamadoul Habib ɓi Cheikh Tidiane hande kam jooɗi ɗo e jappere Cheikh Tidiane ɗo e Dakar hanki kikiɗe tan mbiɗa haalanama wonde jaagol Tiwawon ngol ceerno Mountaga wi kamɓe jaadata o wi Mahmoudou hunde fof somi noddanoma mi jaɓata kono Abdoul Aziz noon omo anduno sirru galle Cheikh Tidiane ina woodi sirru galle Cheikh Oumar no woodi gurdam makko fof o yinno ko andude ɗiɗo sirruji ɗiɗi o jeeye hen Allah hoddiri o mayani haw andi sirruji ɗiɗi fof haw jeeya sirruji ɗiɗi fof nattugol ceerno Amadou Bocar Alpha Hoore Fonde
minen jaadi woni toon balɗe ɗiɗi uddirgol juma ndendori minen jaadi o woni toon balɗe ɗiɗi madina jaajɓe minen jaadi o woni toon balɗe ɗiɗi kala ko dille Fouta omo tawa ko giɗgol makko e Fuutankoɓe kala haal pulaar garɗo ɗo e makko o ittani ɗum gueɗal mana uddital juma galoya ko minen jaadi ko giɗgol makko e Fuutankoɓe no hoñire Fuutankoɓe no hoñire galle Cheikh Oumar kono noon o haali o wi giɗgol makko e galle Cheikh Oumar ko taasa mawɗo joƴƴinaɗo peñ sukara ɓolta ha gasi joƴƴinaɗo hakkude ɗo peñ o heppanaka heñanaka saayi ha gasi e nder ndiyam he sa wi aɗa itta a wonta dañ sukara sa rufi a wonta dañ ndiyam hankkadi gasi hen ko noon o wayi e galle Cheikh Oumar noon wi kadi ne Alhaji Malick ko noon sayiri ha gasi e galle Cheikh Oumar saabu Cheikh Oumar inni Alhaji Malick lomtini ɗum hoore mum ko tawi Alhaji Malick suwa jibinede ɓe kawre aduna duuɓi jeegom kono ɓe jiidani Alhaji Malick lomtini Alhaji Saydou Nourou ko joguino foof totti ɗum ko 1914 ɗo Tiwawon ɗo lomtinimo Khalifa Tidiane lomtinimo président consultatif hakkude julɓe e heefa waɗimo ɗum kanko Saydou Nourou kanko Alhaji Malick o itti ɓiyi ko debbo o hokki Alhaji Saydou Nourou ko banum debbo Serigne Abdou Moudjidi Houmaye Baba o nangi kadi ɓiɓɓe makko o fecci o itti Serigne Abdou o wi an ka feccere Saydou Nourou yo nehe Saydou Nourou ina jogui bandi ko debbo Moudjidi Houmaye Baba Saydou Nourou nehimo kanko Serigne Abdou Saydou Nourou ko almudo bammakko Saydou Nourou nehimo needimo ceerno Muntaga ɓe mbay kono jiiduɓe Houmaye Baba mana gueɗe makko foof ko Saydou Nourou habaru makko fof ko Saydou Nourou nde o lomti khalifa o Babacar wiyete noon tan ko Khalifa Tidiane lomti ko bamum kono khalifa général fuɗɗi koye makko kanko Serigne Abdou ɗum inniri ɗum ko Saydou Nourou e tawede Muntaga ceerno Muntaga Fuutankoɓe mbi soko tawi mana mi anda so tawi mana lingu ñaami jumri haɗa yettude jumoynoɗo yo yettu garɗo lawƴi kaake ɗe to maayo ngo eɗen gandi Cheikh Oumarul Fouti neɗɗo wi en malama ken Tidianiyankoɓe Alhaji Malick wi ande haali ko mawni laawol Tidiane sinno ko toɓo siltata ko Fass kono ko ilam regi yeehi ha Makka Cheikh Oumar rondi hen ko wawi ko heddi ko mana woni lapito haɓɓi hen ɓoggi addi so wonano kanko ma leel nofru ɓaleeru wirdani salatu fatiha ɗum noon tawde laawol Tidiane Cheikh Oumar ko almudel almudo min Alhaji Malick somi woni hen dongo yoni kam min dey Alhaji Malick somi yanananoma komi almudo Cheikh Tidiane so Sénégal fof woppi Allah mami gaddo ɗumen kono mi yananaka ɗum noon yo Allah limtu en hen ɗum noon hade goɗɗo fof yettede caggal yettede Allah e nelaɗo Allah Cheikh Tidiane Cheikh Oumar ne foti yettede kanko yaañi ɗo laawol ngol kanko sari ɗum mawnini ɗum teddini ɗum e ngal gueɗal noon Allah famni Abdoul Aziz e ngal gueɗal Allah holli Abdoul Aziz e ngal gueɗal Allah nanni Abdoul Aziz o naati e ngon maayo giɗgol maayo famamuya maayo gandal maayo waliyagal toujours o jogui ko wiyete ruhul qudsi woni jomum yimɓe fof tampa kañum tampata no duuɓi ɗi poti ni so jooɗima o ɓaggima gasi Alhaji Saydou Nourou wi saɗa hersannomo walla saɗa yiiɗi yiide tikkere makko ɗacco joɗo o waajo o wi so jooɗima omo waajo o natti jogade esiko o natti jogade bandiko o natti jogade sehil makko o yiya tan ko Allah e nelaɗo Alhaji Saydou Nourou wi Abdoul Aziz e haqiqa mana ko ɓi Alhaji Malick kono e haqiqa ko ɓi Aboubacry Siddiq Alhaji Saydou Nourou wi Abdoul Aziz so tawi aɗa yiɗimo no diine ma foti fof ma ya aljanna so tawi a añimo no diine ma foti fof ma ya jaygo ɗum noon wonɗo yettinimo ɗon ko guidgol Allah yettinimo ko yidde nelaɗo Allah yettinimo ko yidde Cheikh Tidiane yettinimo ko martaba Cheikh Oumarul Fouti e yidde ɓiɓɓe Cheikh Oumarul Fouti e wondude e mumen e wurdude e mumen ha ñande mayde o serani mumen no yiɗi Fuutankoɓe ni noon ɗum no hawni sa joɗodima e makko wona tan koye namdadema Fuutankoɓe o wona e namdadema ceerno Amadou Bocar mana ceerno Tillere on koɗo guijilon o namnoma ceerno Yero Kudejo Kebbe o koɗo baroɓe Jakel o namnoma ceerno Hadrani Elimane e ceerno Jamli ɓe koɗo Salde Tebgourta o namnoma ceerno Hamadi Mali o koɗo Diaraguel o namnoma ceerno Ndiaye Oumar o koto babaɓe o namnoma Alpha Moussa mana o koto Fanayi o namnoma ceerno Amadou Ibrahima Dad o koto Njum o namnoma ceerno Mamadou Aw o koto Ceelaw o namnoma Alhaji Mamadou Moussa Ly Dara Halayɓe o namnoma
alhaji Mamadou Lamine o ko o namnoma ceerno Mamadou Lamine Jiggo o mana ha joni koto Demet o namnoma moƴƴuɓe Fouta o namnoma haw namnoma ɓeya anda a miijotako Mamadou Abbas en mana o namnoma ceerno wanɓe mana ha joni Kanel hono Alpha Wane en o namnoma ceerno Amadou Boyinaji o namnoma ceerno Amadou Bocar Hoore Fonde kan kayeji o namnoma ceerno Abdourahmane Banaji o limta ha kaweɗa o neɗɗo mataw o jibina ko Fouta mataw ko toɗo mawni guiɗgol makko mbimi e Fuutankoɓe kala moni foof ne jogui hen lowre no haaldi ko ɗum kawisaji Allah boom ko ɗum kawisaji Allah boom ko ɗum kawisaji Allah ko lowdi Allah tan e feccere Allah wona no neɗɗo yiɗi ni wayata kono Allah yiɗi yawani ko noon mbayata Fuutankoɓe mbi wona ɓe jiɗɗa gonata bandiraɓe ma ɓe jiɗɗa noon mbawi wonde sehilaɓe ma kono ɓe wonoɓe bandiraɓe ma ɓe ɗum ko Allah feccata ɗum noon kanko ko feccere Allah e nelaɗo mi Cheikh Tidiane ko feccere galle Cheikh Oumar wallahi ko feccere Fuutankoɓe fof ina jaalamo kañum en jahira mawɓe Fouta fof no gandimo moƴƴuɓe Fouta fof no gandimo eɗen jaalamo eɗen ciftina petenaɓe ñalawma makko e pete jeeri mo mbimi o ñalawma alhamisa 17 janvier 1974 pete fof e guy ina rendi ñamde makko hirande e bottari e kaccitari duusimo ha lugge on fayi udditoyde juma galoya oɗo souvenir eɗen jaala dendagal petenaɓe e guynaɓe eɗen jaala koreji foof yo Allah yurmo yafomo nannamo e maayo mum yurmede barka rasulullah holko mbiɗa Abou noon alhaji hadane lollirɗo Mahamoudou Dia yo Allah yurme yafoma harnuma aljanna an omo ganduɗa ko mawɗo Abdoul Aziz Sy omo ganduɗa ko ceerno Mountaga nde Abdoul Aziz te jomum ceerno Mountaga noddi kala wiyoɓe mbimi wimami bandiraɓe julɓe kala yo ngal jattiwa won ko Mahamoudou Dia wonno joguiɗo konngol ngol yo Allah yurmaɓe yafoɓe harnaɓe aljanna aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti golle moƴƴe majjata golle moƴƴe mayata dendagal khalifaɓe diine e nder leydi Sénégal ɗo fulɓe goni kala suka e mawɗo debbo e gorko jeerendi e waalo o Kolda o Fuladu o Sénégal o yantalo Jolof o hayti diwan Dande Maayo mo kala en neldi ɗum duwaw en ñaganimo ɗum saabu eɗen gandi Abdoul Aziz Sy komo mabɓe komo men komo kala en mo kala dañi hen jeeyama hen woni hen alhaji hadrane Mamoudou Dia yo Allah yurmemo yafomo harnamo aljanna jetti musidɗo men alhaji Mamadou Ousmane Fati en jettimo no fewi kanko e wonde makko kala hen goto en jejjitani en jettimo ganduɗa ko kañum woni hono jignaɗo men gañaɗo Abdoul gonɗo ɗo Mbour ɗo ceerno Samba Gañaɗo Ba oɗo saaha